Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum wonɓe anndunooɓe kadi fof 14 heures, 15 heures, hannde noon ko 15 heures, 16 heures wonde waɗde émission Hootiren Fuuta. Yaafoɗon tarduma on moƴƴa, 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 parce que normalement ko 14 heures et demie ɗo ne fuɗɗaade, mais hiɗon anndi fewndo charge ɗi no ɗuuɗi trop, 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 trop. Kadi laawol ngol ko hammuɗa o no faaɗi kala han yarete. Ko ɗum waɗi si tarduɗen, mais il faut que waɗen, parce que fidèle auditeur ɓen e auditrice ɓen fof no habbi émission Hootiren Fuuta tout lundi. Maintenant, 14 heures 30, si Allah jaɓi, e destination 15 heures 30 minutes. Hanno hiɗen ɗo 15 heures, 16 heures. Si tawi tun on noddi lan, hiɗen fujiɗo ɗen jalude, hiɗen anndi ko Hootiren Fuuta wonɗen e waɗde, aray mino ɗo ha heure nde falɗo o. Donc si woppi ɗum kadi, aray vraiment salminen neniraaɓe men ɓen e bappiraaɓe men, sortiraaɓe men, kotiraaɓe men, kala mo anndaa hoore ma, en tout cas, hino ndaarde Jama TV, no anndi ko honto télévision Jama TV woni, hino anndi DJ Bella Joli, présentateur Jama TV on ka émission Hootiren Fuuta. Hara mi salminiima, mi tawiima ka wonɗaa ɗo, mi salminiima. Si feƴƴi ɗon, kala mo Allah tagi ko satti e mum, mi torike ma yo Allah, yo Allah hoynan mo hoore jam moƴƴere. Nawnuɓe ɓen fof yo Allah immin ɓe. Nanngaɓe ɓen fof yo Allahu lanɗo on accitu ɓe e hoore jam moƴƴere. Kala dal mo Allah tagi satteende e mum, yo Allah hoynan ɗum e hoore jam moƴƴere. Allahumma amina. Hannde noon hiɗon anndi, hiɗen mari Trice molnaaɗo. Trice on ko hombo? Ñakkata wowle, ñakkata waɗen, parce que c'est quelqu'un qui a battu pour la culture guinéenne. Ɗum woni hombo? Baba Samba. Baba Samba woni ko feƴƴini e hanki jemma. Ɗum ko honto noon o feƴƴini kadi? Ko Mali Bamako. Baba Samba annoncama mayde mum partout e aduna Allah on. Baba Samba waɗama e réseaux sociaux partout e aduna Allah on. Baba Samba feƴƴini, yo Allah hirno mo, yaafo, yaafo damo yaafaaɓe, yaafo en enen kadi si ƴettita en ñande en wawana hoore men. Parce que hiɗon anndi aduna on ko noon, ko yahu miɗo ara. Baba Samba ko paykun ko gandanɗaa hoore ma, e fii musique ma, musique pastorale, musique urbain, Fuuta Jaloo. Mo wakkilani fii mum. Ko fii honɗum? Sonji makko ɗin fof ko dancehall, bon, e reggae, ko ɗum Baba Samba waɗata. Donc hannde noon o laatike fure, o hooti ka suudu goonga. Baba Samba, haray artiste guinéen on fof toraama yallagol, siɓɓe makko ɓen kadi toraama yallagol. Mais na, je vis quelques vidéos ji ɗi anndaa hoore ma, en tout cas, jama no yewde fii mum, fii Baba Samba. Min, moi, j'apprécie bien le vidéo mboma. Si tawi onon artiste ɓen koye goonga wonɗon, si tawi onon artiste ɓen ɗon jokki enɗan, si tawi onon artiste ɓen hiɗon anndi ko pelleret, ko on artiste ɓe, ko artiste o ɗimmo mo feƴƴini. Baba Samba no maayi, kono ko Mali Bamako o maayi. Ete haa fure on hewta Lagine, watti noon fure on, on fof mobilise ɗon, ta ko onon woni sabu fure on e Mali Bamako hewti Lagine Conakry. Avant yen juutnu haala kan, en ndaara e Baba Samba, annden ko woni Baba Samba, ka Jama TV, ka émission Hootiren Fuuta. Régime, s'il vous plaît, Baba Samba. Merci beaucoup. Ɗon anndi ko wiyetee Baba Samba, hannde noon ko ɗum wiyetee subhanallahi, walla inna billahi wa inna ilayhi rajiuna, c'est-à-dire ko ɗin ɗiɗi. E Baba Samba woni ko laati fure. Haray kono mi wori tantôt ka départ émission noon. Haray vraiment e wi'i jama on fof yo muñño, yaafo, kono woni fii aduna, ko yaa miɗo yaa. Merci beaucoup. Aray émission Hootiren Fuuta, émission mo anndaa hoore ma, en tout cas, ça cartonne partout e aduna Allah on, 14 heures, 15 heures, fara jama on no ɓe woni. Ko ɗo mi salminta l'association ji ɗin fof, parce que hannde émission ko spécial dédicace. Voilà. Mais là, 78 116 82 38, 78 116 82 38. Haray kala faalaɗo participe de émission on, ana waawi participe. E donc en yewta piiji buy, parce que ɗon anndi e aduna on ko amora asora fii no hewta ka sonta. Avant tout d'abord, e DJ Bouba, anniversaire makko on ko samedi aro le 22, si Allah jaɓi. Haray jeudi o waray ka plateau ɗo, invité mo, o yewta en fii anniversaire makko on, e préparation ji makko ɗin, ko honno préparori jama no tawrata mo Niani Night, e samedi le 22 novembre l'an 2022. Ɗum noon DJ Bouba, octobre, pardon. Nani novembre? Yaafe nani. Voilà, le 22 octobre ɗo, ɗum ko samedi arowo. Bon, yetta soɓɓe sa inni le 22 ɓe famata. Ɗum ko samedi arowo o Niani Night Club. Donc, ɗon anndi ko Lagine Key, l'émission mo anndaa hoore ma ko on waɗanta. Ka ɗum acca premier auditeur al auditrice, mi anndi télévision on, jama on no habbi DJ Bella Joli. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. Hiɗon e jam no marsude? Merci beaucoup. 78 116 82 38. 78 116 82 38. Ka émission Hotiren Fouta. Hotiren Fouta noon, l'émission a créé pam neeɓaali moƴƴa. Parce que eɗon anndi, Jama TV kan mi inni on, souvent mi wonnay on, Jama TV artun, ardi e feem mum on, ɗo e Jama TV. Bientôt noon, fof kadi sansay ha. Parce que fof sansay woni, waɗen en ordre. Anndi télé, ka départ fof programme ji ɗi no manque. Mais en ce moment, si programme ji ɗin arti, tout va changer. Ça, je vous dis. Ok? Donc, si feƴƴi ɗon, kono no mi renen noon, ɗon anndi Jama TV no programme beaucoup de choses. Ɓe mari événement ji moƴƴu, njanɗi. Mi wowli comme no hanki, mi yaari noon. Mi inni on kala faalaɗo marɗo mariage. Mo annda hoore ma, en tout cas, c'est des quelque chose de qualité. Yo noddu men. Min yaha min filmana mo, min divisana mo ka télévision. Min jonta mo kadi ko min filmi kon. E cérémonie ji kala ko faalɗo waɗde, nodde Jama TV. Mi jonna on numéro ko notton ɗon. Vous êtes, taw on hésite. Wona fii mbuɗɗi wonɗen e ndaarde ko teddungal ngal. Ko ɗum jooni a wolay to ɓe no télévision ɗin fof ɗi natta jooni ɗi seeri mo wala no seeri. Menen men seera dey. Sa, si tawi ko fii ɗum haɗi aro, menen men seera dey. Ko teddungal ngal menen men ɓuri faaleede mbuuɗi ɗin. Annditugol enen de ɓe no jogii ɗum ɗo, si mi noddi ɓe waɗanay lan. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Merci beaucoup. Eyyi, ko ɗum ɗon woni programme o. C'est pas question wiigol no ɓe lanto mbuuɗi buy, et cetera. Mais fokke kadi men lanndo mbuuɗi. Parce que imaginez-vous, ko woni yalde ɗo ko ndaaro wela on. Ça, c'est de l'argent. Caméra ji ndaara ɗi on ɗin. Ɗi wonɗo ndaarde ɗin, ça, c'est de l'argent. Bon, donc, maake mo kala heɓa seeɗa ka won ɗon, affaire ji ɗi wonanama. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Oui, allo, on jaaraama. No marsude ɗon e jam? Anala, alhamdulillah. Golle ne aɗa seeɗa. Ah, ɗon noddami honto ɗon maake honno? O inde nde men ñawlike. Mi yoɓirama honɗum après? E nodda ɗo Dentali. En salminiɓe Bentali ɓe. On kam en salmini on toon, hannde sana ala toon. Sona émission men ndaarama kam, o laaɓa moƴƴana, no laaɓi boy. Merci beaucoup, on jaaraama ɓe Bentali. Ok, aɗa ene fala yon hakku men no Bagada. Bagada? Jooni jooni nani? Inchallah. Merci beaucoup ɓe Bentali. On weltanaama. Ok, merci beaucoup. 78 116 82 38. Bentali ɓe fof ɓe salminaama, Ñaatali, Bentali Grand Dakar, ɓe fof ɓe suivre émission on. Grand Yoff, Khadija depuis Grand Yoff. Salut à toi. Merci beaucoup. Salminen Balde le boss depuis Grand Yoff, le parrain de l'événement, l'anniversaire DJ Beladio le 3 décembre. Merci à monsieur Kaba Sangaré kadi, walla ya Sangareya. Merci à monsieur Diarrouga aussi. Merci à monsieur Mamadou Salou Sangareya kadi. Merci à Mariama Keke, Douta Seck, ɓe Sangareya. Parce que ɓe Sangareyaji, ɓe Sangareya e ngal, hiɓe décidi anniversaire on ko kamɓe on ta pay, ko kamɓe on ta fow. Mais attention, ɓe Maali ɓe no décidi. Pita kan wi kaka amen ko ɗon mi jeya. Dongol Duma wi ko Samakala, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? On jaaraama ɗon e jam? Oɗo waɗa no e ɗuyde télé ma on seeɗa, ɗuyde télé ma on seeɗa, gera nanondiren. Oh, jollo ne law, mi haala ɗen ka télé. Ko honno wayta ɗon e jam? Allo? Miɗo heɗi ma garan, ko honno wayɗa e jam? Ok, merci beaucoup. Wala grand sila fala en yewtu, a ɗuyta télé ma on seeɗa, ha tawa ko téléphone on ɓuri télé on, ko ɗum woni ɗo nanondirten. Téléphone on ɓura télé on. Après, famondiray. 78 116 82 38. Voilà. Kala kadi faalaɗo, kala faalaɗo communiqué ko wata feƴƴinde ka télévision, yo noddu men. Et puis kala faalaɗo kadi télécharge e application Jama TV, on naata ka Play Store. Winda, waɗa, winda Jama TV, application Jama TV on. Sa yii application on, télécharge mo, installa ka télé ma. Si ɗa faala ka bureau ma wonta, tan ɗara émission programme Jama TV on. Ok. 78 116 82 38. Allô? Merci beaucoup encore une fois. 78 116 82 38. L'émission Hotiren Fouta. Tous les lundis, 14h30, 15h30. Hara en salmini jama on fof. Ɗo mi salmita monsieur Malal Bari Bantugnel, président de l'Alliance de la sous-région. Walla wiya le président chargé de l'organisation de Haut Conseil à l'étranger. Salminen président maɓɓe o, monsieur Wuri Thialere, le président de Haut Conseil à l'étranger. Salminen monsieur Yombuno, voilà, le vice-président aussi. Salminen monsieur Nicolas, monsieur Souma, Issiaga Tog, salminen tous les membres bureau on fof, monsieur Ibrahima Air Afrique. Aka, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. Désolé, mon frère. Si a nodda e lan tun, fi Allah yandi ɗum télé ma on seeɗa. Voilà. Donc, hara en salmini kadi monsieur Souleymane Bari, commissaire, président l'association de la Moyenne Guinée au Sénégal, résident au Sénégal. Salmine monsieur Sidney, le président jeunesse, l'Union Moyenne Guinée au Sénégal. Merci beaucoup. Salmine monsieur Saliou Conté, le président SB Vision, ka Souleymane Bari. Merci à vous. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ila e jam? Merci beaucoup. 78 116 82 38. Salam aleykum, maaleykum salam. Coupé. Donc, c'est pas, voilà. Hara en salmini jama fof, e téléspectateur ɓe fof. Parce que ɓe suivre émission on partout e aduna Allah on. Europe, Asie, États-Unis, fof no suivre émission on. DJ Bella jooɗi l'homme fort. Mi arta jooni e mon, parce que ɗon anndi mi winni on, ko saati kon no laati, le 3 décembre no laati, le 22 ɗo samedi ara o no laati, le 24 décembre no laati, et le 31, le 1er janvier, ko ɗum ɗon woni haray min clôture année on, si Allahu Laamɗo jaɓi, ha année prochaine. Ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Ok, merci beaucoup. Haray merci ka régime to, e ko woni ka régime, e ka caméra ji ko Wuri Giɗo Jama, le PDG. Donc, fof ko kanko woni gérde fe on ɗo. Et puis voilà. Donc, hara en salmini jama on fof, nawa ma o. Ƴetten encore goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko Maymuna depuis Rebeuss. Hombo? Ko min Maymuna depuis Rebeuss. Maymuna, ɗay jam? Jam tun. Yo, Maymuna, ko honɗum fewndi ton? Mi nanaali Pulaar. Maymuna, ko honɗum nanɗa? Ko honɗum nanta, Maymuna? Olof, Olof. Maymuna, wahal Olof, grawul. Olof, Maymuna, wahal Olof, wahal lu la neex, wahal. Waaw, dégguma Pël bu baax. Waaw, waaw, man dégg naa, man dégg naa Olof, man dégg naa Pël, dégg naa Olof, wahal. Waaw, loolu la. Seen émission yi, macha Allah, gis na si def na neex. Jërëjëf. Jërëjëf. Dama bëggoon ngeen tegal ma son Kayfan Balde. Maymuna, noo sant? Man. Waaw. Bari. Bari, sama yaay mooy Pël. Non, munoo sant Bari ba pare nga ne déggoo Pulaar. Maymuna, génn nga xet de. Non, vraiment, yow, Maymuna, man foogoon naa ne, waaw, bon, garaawul. Dinaa la may Sayfon, dégg nga? Waaw, dina ma. D'accord, merci beaucoup, Maymuna. Voilà, merci ɓe Rebeuss, en salmini ɓe Rebeuss ha Niayes Thiokel, salmini ɓe Sandaga ɓen fof ton ɗo, comme mi arta ka atelier président Mala Bari Bantingel, parce que ɗon anndi, kamɓe fof ka atelier ɗon, si mi fuɗɗike émission, hara ɓe concentré ɓe ndaarde, en salmini ɓe no ɓe jooɗori ɗon, no mi acca hay gooto, salmine Mas, monsieur Banga, parce que ɗon anndi Banga vraiment ko vrai, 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 vrai fidèle, voilà, ndaaro Jama TV, président Mala Bari Bantingel encore une fois, Mas Sanu, yeewo café on ɗon, e ka tailleur atelier on ɗon fof salminaama. Salminen kadi ɓe fabrique, parce que ɓe ndaarde ka site, ka internet, hiɓe ndaarde koyeeji ɗin fof dal. He, min non Jama TV, ko fii mon, onon Guinéen ɓe ɓen, rewa o walla o. Ɗe balɗe ambassade o nodduno, vraiment, remercie Jama TV très fort, surtout ma ko déclaration ji ɗin kadi ko feƴƴi ɗo kon. Merci PDG, aɗa mi yeggitima wolande ɗum ɗon. Ambassade o nodduno, e en personne kanko tigi, o remercie vraiment télé on, o inni o weltanike télévision Jama TV on, parce que déjà feƴƴu tun, feƴƴinɗen, ɓe kapitiri, ɓe naɓi, ɓe holli mo, o inni o weltike, haray himo ɓaawo men, si Allah jaɓi, kala ko fewndini Jama TV, ça sera le premier. Merci beaucoup, messieurs les ambassadeurs. Big up à toi. Aca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, wa. Nala toon? Jallo. Hiɗon e jallo, moƴƴa, moƴƴa. Alhamdulillah. Ɗon maake hono ɗo noddanmi on to? Amadou Ba. Amadou Ba, depuis honto? Depuis HLM. Amadou Ba HLM, ko honɗum addanɗaa en ka kiikiiɗe, ka ñalorma ɗo? Ah, sina min addi ɗon jam e ɓuri. D'accord, Amadou Ba. Ah, sina are ɗo welta e ɗon quoi. Merci beaucoup, Amadou Ba, mi weltanike ma. Eɓe ɗo hokka ɗon dédicace 24 heures chrono, Boubacar. D'accord, ɗo hokka ɗon dédicace 24 heures chrono. Boubacar Couture. Boubacar, d'accord. Ara o weltanaama. Merci Amadou Ba, merci, mi weltanike ma nani. Ok, o weltanaama. Merci aussi ɓe HLM ɓe fop, merci Adama kan kadi no HLM atelier makko on Adama Couture, donc kan kadi o salmina moƴƴa moƴƴa depuis Grand Dakar o hoɗi, mais atelier makko on ko to e comment dirais-je, e HLM woni, en salmini Housay depuis Pikine, voilà, donc, Housay a weltanaama moƴƴa moƴƴa moƴƴa. Salminen kadi e Basin le Marin, l'anniversaire de DJ Bella Jolie. Merci à Basin depuis Médina. Salminen Batuli depuis Koloban, Wakam, pardon. Salminen Jan Kajjadu depuis Koloban, hanki mariage maɓɓe, machallah. Salminen kadi e miñiraawo makko on, en salmini ɗum. E Binta aussi, tout le monde. E salminen noon kadi kanko Aissatou Bari Grand Dakar e Sere Madina Hulali on fop. Ɗon anndi Aissatou Bari ko kanko kadi woni marraine on ka anniversaire DJ Bella Jolie. Donc hiɗon anndi fii honɗum e nga'al ko saati ko ma laato. Bon, ka anniversaire kadi encore une fois mi ara Paykun Sare ka parrain ɓe tawa Monsieur Saliou Konté, président SB Vision, ka parrain ɓe, Monsieur Badele Boss depuis Crayon, ka parrain ɓe. He, e ngal ñaani, ça sera bon, hein, les gars. Allez, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allô? Allô, allô? Merci beaucoup, Monsieur Boubacar, ambassade de Guinée. Kan kadi kaka invité d'honneur ɓe o tawa. E kanko kadi, ɗon anndi baaba anniversaire lon ko président Malabari Bantuŋel. Ko kamɓe mi jonti ngal teddungal ɗo hikka, kamɓe woni baaba o anniversaire. Neene anniversaire lon non ko homɓe? Ko Sere Jio Diallo on tout court. Kono hiɗon anndi, e woya sa ñaamay nokku taw ñaama, sa itta e sadaka, ittu sadaka annda kama. Haray miɗo weltani Sere Jio Diallo on, miɗo weltani l'Alliance de la Sous-Région, ko neene e baaba. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allô? Allô, allô? Allô? Allô, oui. Wa, Jiji, on noy? Ay jam. Alhamdulillah, no marsude? Alhamdulillah. Ngulendi no waɗi ɗum toon doy? Non, min kam mi won ɗo de, fe on ɗo lan janga, kilimon no huɓɓi. Awa jakanaɓe, windame de, joni min ndaara. Kono no way toon? Ah, ça va, alhamdulillah. Sa émission weli ni de. Merci beaucoup. Bonata ko gotum. Ko en gotum. Tan non kono mi faala. O, ouais. Ko a hokkan clip grand jo am, clip live original on joni, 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 na joɗo yetange makko. Clip live original. Live original, meɗen jooɗi ɗo ni, meɗen jooɗi, meɗen ndaara mo aɗo. Ok, d'accord. Mais mi sikki ɗon anti anniversaire Bella Jolie le 3 décembre ka. Anniversaire on, min nani inde makko. Voilà, donc le 3 décembre, vous êtes invité, so Allah jaɓi, nani? Inchallah, ala problème. Joni min kam yo grand jam on bokku rek e programme ji ɗin, ko ara fi, ara fans ji ɗin yewte toon. Il y a pas de problème, si Allah jaɓi. Ko gotum, mi noddire, e noddire après. D'accord. Wa ni ni gonga ga kumbo, ni ni ba original je sound. Ba la original denna bon feƴƴal taw. O tal taw, no arde, no ko yaw. Ok, d'accord. Yeɗɗama noon, si tawi denna bon ɓattike yo nodda nani. Ala problème. Nde ñande ko mi woni artiste o na kanko. Nde ñande, nde. Ala fa jattu déplace an o. O wimi. Nde ñande ko mi woni artiste o na kanko. Yo, olo fu ɓe wo saabu du foodu boppam. Awa joni en selle, siko gorko ari ko mi, siko debbo ko an. Min mi anndino ko ari. Jooni ko sa faala majjinde, accu ɗon. Ah, ala problème. Jooni hokkan ɗon clip makko. D'accord, y a pas de problème. Merci, way. Merci beaucoup, en salmini ɓe. D'accord, merci. En salmini ɓe Crayoɓe fof, merci, la original. Voilà. Si Allah jaɓi, en yewtay pour participer e programme ji men ɗi, surtout ma l'anniversaire DJ Bella Joli on, parce que ko ɗon mi jeeyi, ɗon miɗo wawi dirige, miɗo wawi yewtede piiji goo fof mi nana. Donc si feƴƴi ɗon, e salminen kadi comme no mi wiri noon nane, ka Sere Dio Diallo, mi fuɗɗora Sere Dio Diallo présidente on, ha memoyi sakkitaɗo ajoutede ka plateforme on. Ah, voilà, e siraɓe han Kadiatou Pita, secrétaire général on, Safiatou Mala Bari Bantingel, deuxième secrétaire on. Mi salmina kadi on Mariama Mboyri wano Nene Sere on, salmina wano Dioumba Diadia Sere on, mi salmina Aissatou Koundara, mi salmina Nene Fune conseiller on. E donc, haray vraiment en salminiɓe fop, mi accali hay goto, acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Merci beaucoup. Oumou depuis rue 23, Angle 6 Médina. Kanka ɗo salminama. Salminen Souleymane Bari, vice-président SB Vision. Salminen Petit Bari kadi. E salminen Baba Laye depuis Médina. E salminen ɗon Didiou kañ kadi fewn ɗo. Lanɗen mo so tawi 101, bala bobo janɗi, e bientôt, tantôt. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne kadi. Allo? Salamu aleykum, Jigi, on jarama. Nala toon, hiɗa e jam? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Nala toon, hiɗa e jam? Merci beaucoup. Salminen Juma Robos, walla wiya Juma rue 9, Angle 6 Médina. Kankadi ko tailleur jo, ko pay ko miñiran amen wakkili kon. Ibou Robos kadi salminama, walla wiya Ibou Pellel. Kankadi o salmi, kanko ɓe woni ɗon ɓe fof. Acca, ƴettuɗen goɗɗo kadi ka ligne. Allo? Allo, allo? Donc, oɗo kadi waɗa prêt. Merci beaucoup. Haray 78 116 82 38. Mi wi on, ko sati kono laati yahen Fass. Salminen monsieur Diarrouga. En salmini o moƴƴa moƴƴa. Salminen Kouyaté depuis Fass. Balde le parrain depuis kankadi Fass. Bafodé salminama. E salminen Mamadou Binta Sere Sar Rival. Boubacar Horeya, l'artiste jo men jano wonɗo ɗo e ɗo. Salminen kadi wano kanko Hadiyatou, o salminama kankadi, gorejo Mamadou Binta on, walla wiya Hadiyatou Mas, o salminama. Sami Hasanatou Mas, Hasanatou kadi, o salminama, Hasanatou Mas, walla Hasanatou Bantingel goɗɗum e mum. O salminama kanka depuis Grand Dakar, ka Sere Fotti Foli depuis Grand Dakar, walla Fori rewɓe, pardon, depuis Grand Dakar. Salminen kadi kanko Ami Ridis, voilà. 78 116 82 38. Allo? Allo? Allo, allo? Allo? Voilà, aray, si tawi tun on naati ka ligne, heɓule yewten, salminen Aliou Bari depuis Ngor, Ibrahima Sori depuis Wakam, Ibrahima Diallo salminama, salminen encore Hasanatou Firia kan kadi mo darde émission, en salmini o moƴƴa ko feewi, en e yinimo bonne arrivée, voilà. Donc en salminen kan kadi. On jarama ɗon e jam? Allo, on jarama. Hiɗon e jam, nala toon? Voilà, salminen tous les animateurs guinéens au Sénégal. Mi accali hay goto. DJ Diallo salminama, salminen kañ kadi. Ɗon an DJ Diallo kikiɗe ka laaɓa e poyi, ko min e makko e Amadou Badiane, ɗo e Jama TV, ka émission men laaɓa e poyi. Haray yo jama on habbo kikiɗe. Donc salminen ɗon wano DJ AMD Abdel, DJ Yaya, DJ Junior, DJ Lamzo, salminen Billy Boy. Donc salminen DJ Boss, salminen tout le monde, hein. Passion 224 on fof salminama. Acca, donne-moi un clip, s'il vous plaît. Mi arta taw mi yara ndiyam. Parce que ɗa andi madduaji ɗi jaabo fewno ɗo. Acca, clip addu, addu. Merci beaucoup. Fi fop ko ya rendin fata. Signé Bagada, Bexul, Haribo, Billo. Donc, aɗa salmini jama fop. Ko mboni ka ligne, ko mboni ka ligne. Ɓoye mi artu. Acca, je suis chaud, hein, le gars. Allô? Y a quelqu'un? Désolé. Merci beaucoup. Aray ko ɗo salminde. Allô? Allô? Ko ɗo salminte Monsieur Thierno Bari Dioma Fat Fat. Ah. Ah. Si min ni Monsieur Thierno Bari, karamoko Thierno Bari Fat Fat, wonɓe cité Djily Mbaye, Yoff. Si mi wowli fi maɓɓe, wota mo seytina. Wota mo seytina dey. Ko parce que hiɗon andi giɗo ma ko e ɓaawo ma, Monsieur Thierno Bari. Ko karamokoɓe kumbaluɓe. Ko ɓe inne, ko kamɓe surno on ko Fat Fat. C'est-à-dire, ɓe waɗay waɗa kural. Ɗo e mi arte maɓɓe, ƴetten goɗɗo ka ligne, parce que priorité on ko ɓe auditeur ɓe. Allô? Allô? Allô, allô? D'accord. Monsieur Thierno Bari, Dioma Fat Fat. wonɓe cité Djily Mbaye Yoff. Ka fewndo armée Yoff on. Mono faala arde ka maɓɓe, ƴetta e numéro téléphone on. 77 283 82 12. 283 82 12. Ɗum ɗon noon, sa ƴetti on numéro ɗon, an e maɓɓe on faamondiray. Ɓe wi'e Ceerno Bari Fat Fat, karamokooɓe kummaniwɓe. Acca mi ƴet, allo? Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama, kono ana toon, hiɗon e jam? Alhamdulillahi, onon le toon? Yettude Allah buy. Hiɗon maake honno ɗo noddanmi honto? Mamadou Lamarana Diallo, jooɗiɗo Dentale. Mamadou Lamarana Diallo, Bennatali. Naam, na ala toon fof? Alhamdulillahi. Awa, na ala ko weltagol ɗo, hetini men ɗo hannde weltanogol ɗo. Na émission o mo laaɓa no laaɓi. Wallahi azim, miɗo weltani on, parce que si on waɗaali ɗum tun, haray on waɗaali ko mi faalaa kon. Awa, no, ɗo hannde ko ma mi waɗira noon, ɓay no foti. Ko en wallindir ka? Ah, ko wallindira haalda. No, mi salmini on, mi weltanike on moƴƴa. Awa, onon kadi mi weltana moƴƴa noon. Aɗa ene fala yo hokku men noon Sayfon Balde. Sayfon Balde. Eyi, somma ko heson. Ala, nene. Na? Nene ka? Eyi. Merci beaucoup. Mi hokkete mo nani Mamadou Lamarana? Eyi. Ah, d'accord. Mi hokkete mo, so Allah jaɓi. Ok, inchallah. Merci beaucoup, Mamadou Lamarana depuis Bennatali. Voilà. Hara mi artay, ɓe wi wo kamɓe noon, kamɓe Ceerno Bari Fat Fat, ɓe ñawnday hémorroïde, ɓe ñawnday cancer, ɓe ñawnday, c'est-à-dire si tawi kadi an gorko on debbo no yayima, sa yehi ka maɓɓe on yewtay. Si tawi ko fii yaadu faalɗa, ɗum ko kural ɓe watta fat fat, haray on gayni. Naɓu tun passeport ma, ɓe jolana ma balɗe jeɗɗi, ɓe anndina ma ko honɗum e honɗum e honɗum e honɗum. Donc ko kamɓe Ceerno Bari jooma Fat Fat woni ko yewti ɗum ɗon. Ɓe wi kadi si tawi goɗɗo no nannga France, États-Unis, Asie, partout e aduna Allah on, ya nodduɓe. Si tawi ɓe waɗi ko ɓe watta kon ko e nder 1 heure de temps, c'est-à-dire ɓe joni date, ɓe kam ɓe joni délai, billahi ɓe joni délai dey. Ɓe yeeto ma si ko France o nannga, ko dans 1 heure de temps. Si ko États-Unis ko, ɓe jonte délai, ɓe joɗanike on tigi tun haray duwaaji ɗin jaabike. Yahe ka Ceerno Bari Fat Fat. Yoff, cité Djily Mbaye. Ƴetton numéro on, 77. Allo? Ah, 77 283 82 12. Merci à vous tous. Haray mi salmini jama moƴƴa, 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 on ɓe noddu ɓen. Allez, 78 116 82. Mayna, ça va? Allo? Allo, allo? Merci beaucoup, e wonɓe ndaarde ɓen. Merci Grand Saliou Bela depuis Grand Dakar, an e ɓeynguuli ma ɗin, Hajja Aissatou, ɓe fof mi salmini ɓe, ha. Salminen Sadio Wela Binga depuis Grand Dakar, Wuri Hawa depuis Grand Dakar, e o salminaama. Salminen DJ Bente ka kamɓe ko, voilà, salminen, voilà, allo? Merci beaucoup, DJ Bente salminaama, kan kadi salminen Mariama en ɗiɗo depuis Guédiawaye, en salmini kadi julde mo colonel depuis to e Rebeuss, Niayes Thiokel, en salmini kadi karamoko Mamadou Winda Diabo, kamɓe kadi fenɗo ɓe ndaarde émission o. Merci. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, oui. Allo? Allo, e jaaja an kadi. An kadi a yette soojo. Non, c'est un peu gauche, c'est un peu droite quand même. Merci beaucoup, 78 116 82 38. May heɗoɗen, may ndaaren clip Junior Barry. Magasin Chinois. Magasin Chinois signé Junior Barry, l'homme de Paykun Télémilé. Hanki ɓay men yewti o wi grand. Hiɗen ndaarde no gerden no 31 décembre tawranmi Sénégal ka festival FIFOP signé l'Alliance de la Sous-Région et FIFOP Record. Ɗum noon, anndi sa inni FIFOP, Bagada Wonson, Ngoron ko toon woni. Merci Amadou Badiane, merci Aliou aussi. Merci beaucoup, mi salminiima ka wonɗa ɗon. Teddungal e mon, Aliou, teddungal e ma, anniversaire an on le 3 décembre, on ñaani night. Voilà. Merci aussi Amadou Badiane, et merci encore une fois Amadou Badiane. E Magasin Chinois on signé comme no mi wiri noon, kanko Junior Barry. Hanki o hecci, hanki fof no yewteede pour no waɗire accord, o tawta, o tawe ka concert Binetti Mali wondude e kanko e Bagada Wonson, Big Soul, Aribo, Billo. Équipe on fop nde ñande ɗon andi aray le 1er, le 31 aray ɓe Dakar, Sénégal, e Sadon Iba Bari Diop. Sen gayni ɗon, aren kadi honto. Iɗon andi le 24 décembre, c'est nouveau génération woni ko jeeyi. Nouveau génération PDG on, président on no wiye Monsieur Amadou Badiane. Surtiri makko keso mo annduɗaa hoore ma, kanko créé on ɗon le nouveau génération. O wi mo wadde premier concert makko, réconciliation entre le Guinéen au Sénégal. Slogan on no laba on no. Ɗum noon ko le 24 décembre, stade Iba Mar Diop. Ko hombo e woni arde? Ko Mamed Junior Fatako, wonde anti crazy ɗo e stade on Iba Mar Diop le 24 décembre. Hotta on yeggitu dey, hara on tultali sakko leeto. Entrée ko 5000 francs, VIP 10 000. Hiɗon andi le 10 grands artistes ko fotti ɗon. Tawti Hezbo Rap. Hiɗon andi sa, ta conteste dey, ɓe classay, ɓe classay goɗɗo, mais ko ɓe meilleur. Vraiment, on se dit la vérité. C'est gonga on wowlu. Sa yi noon ɓe classe ta rap maɓɓe ngaɗa ɗon kadi a wolali gonga. Sa yi ɓe ɓaritata goɗɗo aɗa ɓe wolali gonga. Parce que ko ɗum ɗon woni rap maɓɓe on kamɓe quoi. Donc, pur et dur. Haray vraiment, kamɓe kadi ɓe tawti e hunde nden ton. E LG 224. Kamɓe kadi ɓe tawa nder ton. Alkazayon no tawa nder ton. Beaucoup de monde, beaucoup de rappeurs no tawa nder ton. Mi wata sidde fof sina ɗum woɓɓe an, ay, miɗo ɗumanni. Voilà, mi ara ka plateforme Dresso Ñaani. Salminen Lama. Lama Rana Ba depuis Médina. Salminen kanko Jarruga, en salminima moƴƴa. Salminen Sodo Cité Mixa. Salminen Aissa Riseng e Fatima miñam makko. Salminen Moymounas Krayov. E salminen kadi Mamadou Baylo. Kala wonɗo ka plateforme Dresso Ñaani, o salminama. Salminen Sansi Pita Masi, e président fans club Karim Souley ɗo e Sénégal. Hara kanka ɗo salminama. Salminen kala anduɓe vraiment anniversaire non ko le 3 décembre l'an 2022 o Ñaani Night. 21 heures, destination 5 heures du matin. Jama TV, ça sera direct à la partie. Merci beaucoup. Haray ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, allo? Tu n'es pas prêt? Ok, d'accord. Merci beaucoup. Ara en salmini ɗon jama fof. Salminen noon kadi, e mawɓe men ɓen ɓe anndaa ma no darde émission on. Ceerno Boubacar Mataka Kubiya depuis Ñaartali. Souvent ɓe ndaara émission ɓe no petit. Merci beaucoup. Bon courage. Et merci aussi mawɓe. Onon kadi bon courage. Miɗo weltani on moƴƴa. Salminen ɓe Rue 25 ɓen fof, ɓe ngaccaali hay gooto. Sere Fooli rewɓe, Sere Fotti Fooli, Sere Maƴina Hulaali, Sere Jio Diallo, Sere Sa Rival, Sere Belle Dame, Femme de Rebeuss, Sere haa hewti Sere balliyeeji ɗin fof. Hajja Binta Yombol salminaama, Impec Thiaroye, Grand Amadou, o salminaama, Impec. E siraaɓe an. Hiɗon anndi noon, invité d'honneur jon, haray ko Alpha Mali, depuis ka Ballier. On faami, donc haray tigi tigi on. Mi arta kadi ka anniversaire DJ Boy noon jeudi. Ɗon anndi ko samedi woni anniversaire makko on, mais jeudi arowo si Allah jaɓi, o hewtay ka plateau ɗo, e o anna jama on kon ɗum o prépare nde ñande. Binet, s'il vous plaît, mahin ka émission men, mi ndaara ko combien de temps heddorɗen. Ɗen heddor ɗo 10 minutes maximum, haray en gayni l'émission on haa kikiɗe kadi. Ma en ndaaren Binet, mo adduɗa ɗo wo, c'est tout ko ɗon anndi, min ne on duwaaji no jaabi. Signé Binetti Mali, ɓe Mali ɓen fof fen ɗon no préparani mo le 31 décembre. Fans club makko on salminaama, monsieur Aliou Labbo, kanko e miñam, e ɓeyngu makko, pardon, monsieur Lamine Touré, tout le monde, le président on wonɗo Gabon on kadi salminaama, kanko fans club Binetti Mali. Ɗon anndi fof no habbi mo le 31 décembre et le 1er janvier. Haray ko festival fii fop, kanko watta cité des artistes ɓen. Voilà. Merci beaucoup. Haray en salmini jama on fop, en anndi ɓe neɓata émission men on lanna, e woni 15 heures 3 minutes. Donc, haray ɗon anndi émission on ko 14 heures, 15 heures hannde non ko, yo yaafela. 15 heures 43 minutes. Anndi mi acci yiide, min miɗo yiide émission o lanni jaka lan heddori 15 minutes e poussière. Ar kassa. Wuri, famal nani, mi annda si mi soƴƴaali quoi, vraiment. En fait, mi soƴƴaali. Ɓe nan fino. Voilà. Haray vraiment toujours mi wolay ɗum ɗon, mi wullay kay émission, mi wullay Guinéen ɓe ɓen. Waɗe solidarité. Waɗe solidarité. Solidarité on ko honɗum? Onon marɓe ɓe entreprise ji. Tawde no woodi so on ƴetti ko seeɗa. Are sponsorise on émission ji, sponsorise on télévision on. Marɓe haaju, l'événement et tout ça. Are yewten men jonna on logo télévision, e télévision Jama TV on, waɗon ka affiche ji mo waɗon tout. C'est-à-dire ko ma yewtidoɗen. Ko woni wo ko ma yewtere. He, hay goɗɗo waɗi hoore. Ndaare 28 septembre, ya combien de mille personnes maayi? On yaali no jooɗa no yewteede. Si ɓe gayni, soketeeɓe ɓen soke, acciteeɓe ɓen accite. C'est ça. Donc, il faut que enen kadi wonen huunde wootere, annden si en waɗaali ni marsata. Si mi waɗi goɗɗum, aran soutenir, so waɗi goɗɗum, mi yaha mi soutena. Est-ce que hannde mi ƴetta ɗum caméra, mi yaha mi inna lan waɗde ɗum awa ñamakalaajo ko watta ko? Salminen Kuruma au passage, Ñara Sow. Salminaama moƴƴa. Salminen kadi famille Pegeli Camara on fop, monsieur Talibé. Pardon. Kan kadi ɓe salminaama. Salminen Mariam Baylo depuis Médina Rue 13, Mariam Bari, Malé. Hawa Bari fof salminaama. Salminen kadi yimɓe am ɓe annduɗaa hoore ma ko famille gooto mi jeyi. Iwɓe Joolil, Kenkon, Pellel, Buruwal, Siila, Tunni Jale, Dungira, Cewngol. Parce que goɗɗo a walaa o ka mum. Goɗɗo kadi alaa ono mum. Ko majjuɗaa ka maa wo, ka doguɗaa ɓe maa ɓen wo, si satti haa satti, ka maɓɓe kadi artata. Si satti haa hoyi, ka maɓɓe kadi artata. Si satti kadi haa satti, artata ka maɓɓe. Wata gooto fof yeggitu. Yo annditu, o waɗa amor asora. Mi salmini famille on fof. Mi salmini ɓe Cooli e Kenkon. La suteni noon jama on fof ka Abtel Lay Fello. Yo ɓe sutenu marché ɗen Kenkon. Ko marché Abdel on non. Yo ɓe sutenu marché ɗen Kenkon moƴƴa. Ñande o président ADKP o nodda la wolna mi fii ɗen marché. Sutene marché ɗen. Are woɗɗinon kantinji, moƴƴinon butikaaji, sa'on beñe. Hi? Waɗon piiji, organisation ballon. Waɗen maison de jeunes. Ko fije. Ɓay, c'est obligé ça. Enen fop waɗen ɗum ɗon. Marché ɗen wona marché normal ɗe reconnaissaaɗe e partout e aduna on. Parce que hiɗen anndi ka wonɗen ɗon. Donc, min torike on, min jeeji on, tan accu marché ɗen weema. Haray, merci beaucoup. Haray ka ɗon, mi arayno, donc mi salmina kadi wano Aissatou Bari, jiɓun an kun, rue 19, angle 10 Médina. Mamadou Lamine Massi kadi salminaama. Kanka mi salmina encore Baba Laye Didiou, fof salminaama. En salmini kadi Abdoul Ndeylo, kanka ɗo sa walla Leyfita, o salminaama moƴƴa. Mamadou aussi Leyfita, e kanko Bobo Ndeylo. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, oui. On jaaraama ɗon e jam? Jam tun. No marsude gokkun? Ah, yettude Allah. Ɗon noddanmi honto ɗon maake honno? Ko Ablaye on innde am ɗo, Dakar Medina ɗo. Ablaye Dakar Medina. Eyi. Ablaye wiɗa ko honto e kamen? Ha? Ko honto e kamen Ablaye? Kundara. Ɓe Kundara Bajar ɓe fof no weltana. Ablaye Kundara, merci beaucoup. Acca, ma en ndaare Mohamed Fatakou. Hiɗon anndi Mohamed Fatakou ko paykun feetukun. Mohamed Junior Fatakou, le 24 décembre. O wi ko satti wo, ko satti wo, mi lelata ma bawu, mi jaɓata. Aca, Mohamed Fatakou, 78 116 82 38. Allo? Non, goɗɗo alaa ka ligne. D'accord. Haray ko ɗo on anndi neɓata e wayno ɗum woni 15 heures 58 minutes. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, allo? Allo? Allo, oui. Wa. Ça va? Ça va bien. Kooku? Wambo? Allo? Merci beaucoup. Min ni on se yewtay on ɗuyta télé on seeɗa, parce que min ko télé mon nande, an kay ko télé wonɗa nande. Yewtiren honno? Ko honɗum woni fii o yette soyagal? Ah non, vous aussi, arrêtez ça quand même. Voilà, merci beaucoup. Haray 78 116 82 38. Émission men on neɓata, hara ɗen heddori, voilà, ɗen heddori 8 minutes maximum. En gayni émission on, haray arten ka laaɓa e poy kikiɗen en e DJ Diallo, l'homme fort. Hande sibi, ah, hande. Wala wolda e fuy. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, allo? Allo, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, allo? Merci beaucoup, haray o yehi. Donc, haray kono mi wiɗo noon, si Allah jaɓi, jeudi arowo, e Hadiza depuis Crayov, DJ Bouba woni ka plateau men. Donc, haray tigi tigi on, e waawi yewde piiji buy, anniversaire makko on, kankadi ko ɗum o préparé, e tout ça, et tout ça, et tout ça. Parce que ɗon anndi ko c'est nous dans nous, sen wallindiraali alaa walloowo en. Surtout ma menen hawtuɓe plateau gooto ɓen, si min mi keɗo kanko jooɗoto. Donc, il faut que min kadi mi invita mo, mi lanndo mo l'anniversaire comment, ko honɗum o préparé e samedi, kono men tawrata mo. Menen kinji ɗin, moko baaɓe leydi ɓen. Voilà. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, oui, bonsoir, Mike. Bonsoir, alhamdulillah, no marsude? Yande na ton? Ah, a nani? Abdoulaye depuis Médina. Na? Abdoulaye depuis Médina Rue 29. Abdoulaye depuis Rue 29 Médina. Eyi. Abdoulaye, no wayɗa e jam? Jam tun, alaa ton? Miɗo habbi ma, ko honɗum addanɗa en ka ñalorma ɗo? Ok, haray miɗo salmina tous les fans Facebook Rap. E salmina kadi tous les sortisans guinéens. E Ndara Badiane. D'accord. Ok, haray miɗo salmina kadi roi de musique, l'homme de Paris. D'accord. E Razagui. D'accord. Haray miɗo faala o kan ɗon morceau Hezbo Rap Yoni Yok. Hezbo Rap clip maɓɓe Yoni Yok. Eyi. Y a pas de problème, nani? Ok, haray ɗo weltana quoi. Merci beaucoup. Eyi, miɗo wiro ɗon kadi boy janngoto ne Alim quoi. Alimu, d'accord. Eyi. D'accord. Min hokkete, nani? Samo. Ok. D'accord. Merci beaucoup. Som Hezbo Rap. Wo Yoni Yok ko on o faala. D'accord. Haray ko ɗo inneten hannde kadi, ah, ene mayndare Algaza on taw arten. Parce que ɗon merci beaucoup Algaza on paykun ko annduɗaa ma no wakkili e golle mum ɗen kadi fewndo Dakar fof paykun nangi, c'est ça les artistes. Anndi artiste jon ko jama on wiyata ko ma kanko. Ko ɗo salminten manager makko on Teli, o salminaama, chargé de programme makko on, directeur artiste makko on, DJ Yaya, o salminaama, Billy Boy, ka chargé de communication. Donc, kamɓe structure maɓɓe on ko ka Passion 224 woni. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? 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 Ok, merci beaucoup. Haray so noddi lan tun, waawi yewde. Parce que ɗen heddo ɗo seeɗa ni émission on. Ala nara ko ɗo ɓe salmita nodduɓe, fof kadi ɓe noddaɓe. Avant yen feƴƴino goo Hezbo Rap, wonɗen arde heɗagol. Régime May. Aujourd'hui, le viol est devenu monnaie courante en Guinée. Pour rien au monde, nous pouvons justifier ces actes horribles. Tenter de protéger les auteurs, c'est commettre un acte plus criminel que le viol. On demande juste à ce que les lois soient strictement appliquées et que la honte change de camp. Nous avons besoin de vous tous dans ce combat. Yeah. Sabu mbeleɗe ɗe juutata ɗa nanga bonna ɓiɗɗo goɗɗo viol no wadde hay ka dewle force buyna kotte. Miijorayɗo tuuba mum ko kaafa duwa ñaawireede honno yuppirtama jonna ɗum wona ɗum muynineede. Sele ngeeru ngeeru so tawi ɗen faala yo ɗum iw. Alaa musiɗɗo yagal cabbi ɗin ko yo ɗi piw. Gigol no ɗuuɗi façon woɓɓe ɗo no yiwde kaso. Ɓe gonɗi mum tawti ƴiƴam ɓen no yawti juuɓe tato. Ka yaasi hulɓinike jooɗagol ka cuuɗi sattiiɓe suuɗitaaki ɓe yurmetaake hay mo duuɓi 3. Goɗɗi ɗin na feetere fes, ko jikku keefero kef. Laamu ngu yo ƴettu feere ɗo yo bukki taƴoy wallinire ni ka hoore laawi. Wallindiren acce landagol hersa ko honto yaari. Fay koy, koy, accino fofude. Lekki gaɓe ɗuhotono, accino kottude. Bonɗo kanko bonɗo tefata si duuɓi toori. O sofay tumba fitti faltanowa fintoori. Woɓɓe sotta sali dewgal ɓe yame maɓɓe fewndo fay kondo waddi dongal. Tami bolu sonka jaɓu gonga mo toñi debbo dogi laɓata hay si ko lorgal. Woɓɓe sonta sali dewgal ɓe yame maɓɓe fewndo fay kondo waddi dongal. Tami bolu sonka jaɓu gonga mo toñi debbo dogi laɓata hay si ko lorgal. Rewɓe ɓen ala e jakko ɓuttu maɓɓe bandiyaɓe. Hay si ɓe anniyaki o waɗi nayɓe mballiyaki. O so meɗen andi on wiyata bandi yalti. Accidi lan e wonko kikilije ɗen taƴaymi. Soñju debbo sappoɗa ko meddi jeef sa gayni. Yoni yo, sa yon boni bof, trop de viol. Ñande woɗa nande hiɓe roccini kode jiwo. Feƴƴa ka journal haala kan deƴƴa e nder yontere. Si watti kadi fow soƴa. Amara debbo sino feƴƴude modi yow soda. Waɗinamo ko yiɗa gayna ittamo wonki. Si tawi koni buy haray sitande rompi. Ko debbo ni sa yimo wullude fitamo gondi. Soña lebi jeenay to yoni gere mi wondi. An ko sa falama to yimanamo gimi daji. To salike piyamo bimi aju. He. Wona fokku yiɗi fatu. Wadde gonɗi maɓɓe yilude. Woɓɓe sonta sali dewgal ɓe yame maɓɓe fewndo fay kondo waddi dongal. Tami bolu sonka jaɓu gonga mo toñi debbo dogi laɓata hay si ko lorgal. Woɓɓe sonta sali dewgal ɓe yame maɓɓe fewndo fay kondo waddi dongal. Tami bolu sonka jaɓu gonga mo toñi debbo dogi laɓata hay si ko lorgal. Lagine muso, lagine muso, Afrika muso, Afrika muso. Barikala, barikala, barikala. Wada gonɗi maɓɓe ilude, wada gonɗi maɓɓe ilude, wada gonɗi maɓɓe ilude. Ɓe kamɓe woni sabi jango men de. Wada gonɗi maɓɓe ilude, wada gonɗi maɓɓe sintude, wada gonɗi maɓɓe sintude. Ɓe kamɓe woni bi jango men no. Nani. Woɓɓe sonta sali dewgal ɓe yame maɓɓe fewndo fay kondo waddi dongal. Tami bolu sonka jaɓu gonga. Hey, Chopi Wanda. Anda, oh, anda. Woɓɓe sonta sali dewgal ɓe yame maɓɓe fewndo fay kondo waddi dongal. Tami bolu sonka jaɓu gonga mo toñi debbo dogi laɓata hay si ko lorgal. Merci beaucoup, Hezbo Rap. Vraiment, o morceau ɗo, o clip ɗo, o son ɗo, c'est super. Ça, c'est super. Añuɓe ha añaɓe. Kono ɗo no golli. Merci beaucoup et bravo et bon courage et bonne continuation aussi à Hezbo Rap. Fitre mon no foti fou, thème mon no laba fou. Vraiment, c'est ça la vérité. Ñande o ñande na hayre. Wonde ara hara. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Ara mi salmini kala wonɗo ɗo ndaarde lanka émission Hotiren Fouta. Parce que ƴetten dernier auditeur, mi wawa waylitade. Allo? Allo? Oui, honno wayde e jam? Alhamdulillah, nala toon? Aɗa yaara seeɗa. No muññatade yaw? Ko émission Jama TV on ni. Ah. Ko bela mi faala yon paasan. Miɗo heɗima ko mi wonɗa yewtude ni. Ah. Waaw, bela ko honno way? Ça va, aɗa e jam? Ɗuy télé ma on seeɗa, ɗuy télé ma on seeɗa yewten. Ok, merci beaucoup. E kala falaɗo nodde, anda renseignement, yo ƴettu numéro téléphone an on, 76, ko woni WhatsApp on. O waɗa 76 481 96 82, 481 96 82. Mi répéta mo, Mo no faala yo men yewtu ko concerne ka télé ko walla anniversaire lan on, yo ƴettu 76 481 96 82 walla 77, o waɗa 595 595 e 10 37, 595 10 37. Sa waɗi ɗon en faamodiray kala ko faala ka télé ga men andinte. E merci aussi à DJ Wuri, maître amin Bela Joli, mi salminima moƴƴa moƴƴa. E merci aussi e kala mo ɗawro ma en tout cas no darde émission o. Ɓe mi yeggiti fi mum o, way to ɗo mi salmita Aliou Teli Bantingel. E mi salmina Yunusa Palaga Masi leɗɗe haɗɗe, kanka ɗo salminama. Yunusa leɗɗe haɗɗe, voilà, o salminama. Merci Aliou Bari Bantingel. Haray kamɓe fof, Aliou Teli Bantingel, kamɓe fof woni ka invité spéciaux ji. He, merci aussi. Voilà, en salmini fof, Sanusi Masi, Sanusi Pita. Merci. En wi ɗon, si Allah jaɓi, en kekiɗe ka émission laaɓay poy. Haray en fotti enen e DJ Diallo. Merci, ciao.